صدق الله العظيم كرون شرطي يجدي شرطي يجدي كنوغاس اتافي شرطي غدانا اوتاو تيرن مانياغوتا دا يوروكي ودو اوتاو اينو جوكي ياميرور سيلدو دي جوكوندير دي روكيل دو ويردو هايتي شيخنا احمد تجاني رضي الله تعالى عنه يدي تاوا ان غام دا نياغا دا ويردو واخاي غوتا ايوردو جي وليابي ا جوغا هي بوونا تجاني سدا جوغي نوني ا تشر تجاني اوتام جوغوتا دا tati ajurata ko waliyu monati jani yanke burdo hen non e mayudo hen jurotoda ko nulabe e annababe sahababe ti jani yankobe nay waktuji di joy baade ka gorko arero diraddi e dental so wana taw ko gantu hadi kala ko Allah yamiri golla ko Allah hadi goppa joy jida sheikhana ahmad ti jani radiyallahu ta'ala anhu ko buri ko neddo nayda nene mum e bam mum e dendagal ko yidete ko wana Allah ina laadu mum cierno lomti do sheikh ti jani rokuma yurdu one ko non jidirtamo jeegom a holota ko hodo Allah wiyete holade hodo Allah ko biya assalamu alaykum wa rahmatullah denar al sunu wal jamaa irgal gududi jode ustaz sidso enduti ma yasar me wiyeten tafasir qur'an ni salmini ngannda hore mawr mamal sa nyaagno jame kisal shallal bal juude batan moji e kal gondo jiimaani magal ni mawr ni chugulil ni debbo ni gorko en jaar ni ko musid men arbe juun naabe be waandu jagidi inde mabbe kono minani wonnaabe hesbe kadi be bismu mamal kede wiru ni kambe gon bismu tebe hande bismu tobe jangu ان الحمد لله نحمده ونستعينه ونستغفره ونعوذ بالله من شرور انفسنا ومن سيئات اعمالنا انه من يهد الله فلا مضل له ومن يضلل فلا هادي له اما بعد ان خير الحديث كتاب الله تعالى وخير الهدي هدي محمد صلى الله عليه وسلم وشر الامور محدثاتها ان كل محدثه بدعه وكل بدعه ضلاله وكل ضلاله في النار واعاذنا الله واياكم من النار السلام عليكم ورحمه الله ان تعلم باندرا بفون نو كيودر ودردني ان شاء الله تعالى ان نجوكو ياسر ميد تفاسير القران eren gonno e damal ganduda horema ko fewte amati jani hayli wonde so sa jaggi wirdu ceron jaggindom o e amati jani yo buran yuma e bama eren darangal damal biden hangal termine insha Allah so Allah hokki ngal juuti ko haala e magal no feewi no feewi wonde ɓiɗɗo to jinna tolne muɗum niveau eɗen jog ngal damal inchallah pour andinde windere nde kan haala woto neɗɗo nan ɗum omin haala ka tan kan haala hoto neɗɗo nan ɗum par ce que wawata sellude yaani saabu jallo sanuhu yaadane ɗum Allah subhanahu wa taala e Muhammadin sallallahu alaihi wasallam yaadani dum sawru ban qur'an Allah di barzul me sedan rajim wa qadara bu an la tabudu jomun nyaawi tayi sino assemble hoddiram le indi woti woto onde illa uswana bi wa illa iya uswana kangoron kango subhanahu wa ta'ala jafarun kango nyaawi kango tan rewate dal kango tan jeyi he goto jeya na o bil walidaini cagalu jinna mon dido ihsana mujji nanede onon gande Allah do Allah yijit Muhammadin sallallahu alaihi wasallam yotin fof sin hudra ramadan mo qaddam tijen gandanda hore ma sa dofta yo buran yuma e bama Allah hala dum e Qur'an o yanno gandanda hore ma ay ardan no den wa qadarabu an la tabudu mi ngam nyew woto dewe wa qaddam tijen ihsana kala gaddam tijen mujjinani o wiyanno non hayso ngol feñayn
sabu ilmillahi ta'ala alan andi ma kana wa ma yakunu ma lam yakun iskana kama kana nam alan andi ko woni ko in andi ko wonani ko in andi ko jogori won de so woni no wayata om andi hay ko wonata ko so woni no wayanno binama om heboy ton kango om buri doni ko don tan bawden halde so no hoddirano om feñin goldo lawol tijjani om jogori burnudum jinnaabe o halanno ko gila tijjani feñani sabo haali aranta o sabo daranga aran nyaawara aran wejir tijjani tan buri jinna abadan abadan ko babu pamon ama tijjani ko waddum do hen tarkis dine o nam dum non baade enen ko kaawra meedo gondoni jinna men ko yemen mem parce que jinna do may taare so wone huude walla jaate en kaawu bibbi yuman gonen huunde ganda lorlor ala sa dum haalete o man safal yumin kala belaado jab metado yedda wonno no waddi ganna do hore almud for to woni an walude mo andi walude andi bi sallallahu alaihi wa sallam balu no aya njottina ko hayso aya goro bawda hen baade allah do holli en ganna da hore ma hein dum do wona gonga qur'an to bangi sunna kan ji gelbam den damal gal ko nala sallam halar hen e kaaba yaani man bo en wirte hein abu maryam en andu boobe boobe no kala jinnaabe kono meedan siftor gaddam tijjani be meedan siftor tijjani ga nam dum no go saabi dum tan ko waaw wonde haare waaw wonde non kabaten ko e ngana da ho dirul laabi gaddudi tana e meedan ala saw damal yettaama wora keppen wora kaaben kalen ha laabo Allah adin ha laabo cer goro anda ko ni way so neddo jeyi hore mu salaamu faami jabi woppi baasi Allah so tawi heddima hen kam hen wiyataan kam nanay wiyataan nanay o maala rasulil balaqul mubin waddi nela tan yottinde feñire jottin golgol andube en kadum biya al urama warasatu anbiya'u andube lomti annabaabe e shardi non e be kaalo annabaabe kaalano holde baabe kaalano jippe defte e sunna annabi muyen na andi be halan sunna mum e pourquoi pas dum non gandone almuden ko way wonde fo yo hal ko yigo Allah haale qur'an e sunna nelaade feñina be halaba cer sabu Allah wodo waso wadir kar kay way bayan kar kay gandu molnaade mole wadir Allah tan dum Allah yamiri damida barajir Allah subhanahu taala njaakta yimbe be gandaade wono yimbe be jangaade wala wonbe paamede be han so gando bondo hebi way kono posane mabbe ni parce aduna do ko be ganda ci kaw gonga be jagga hen taw wona gonga te la kara way taw inna aadana sarra kubra rufa daluna sabil dum tan jibino tan be goram sa do fimu don neddo ha na nima jeng ko duko tan won tata tawra ni juuji ara andi fori jabe de salade dum wona hujja il fon hakkile ma anda ko gasar e ko gasa hay sa jangay ara fori famle tam dum ni wona wallu wonta kam warne dum jangande ne joni hay mi ngani nak ko nganoto on ganda wonata wonata Allah se tijani wi yo cer boru may bama qur'an wi ko Allah haali qur'an on gadi qur'an wa hal Allah Allah wi min mi nyaay min ta rewate cagalum mujine jinnaabe ko batta to ko batta haalam ama tijani lurde kaaro biyani ko joni kay haa addu be ganni en tan andu be ngannani on go haala go wi Allah wi nelaado wi be baade ko hadith se lurde yalti e ay qur'an ko ben kaali go woni be cer kaare fenata tan on ñande do cierro samas o mahalo e kase mako binduddo o wi ngananda hoore ma kango nati delinora defter kango haldum mbirem toñ en toñani gonga o kango o wi kango kango dalil mako wadani hangadini defter yo was defter en tant que cierro sekh na hen e cierro ngandu Amar Boukar e cierro hoore ñiw en ba tat ben jagi tijen kango wonda defter ko hal hen wala goddum ko ben goni ko tan yonimo ayi dum do cierno serna jangu biini kiba be jangani be non cierno jangu do qur'an inna ta almu'min ina dara ganoda horema adu ila sabil rabbika nuddu fadi lawul jome wi yona joni o seran wi o tabi'u ma unzil ilaykum min rabbikum no allawi wa tatu min dunihi ni allah labdo wi en wa tabi'u de ma unzil ilaykum rabbikum ko jippina umrade jomon ko yaani yene qur'an wala tatabin duni warde sagal ko wona dum c'est à dire dalil men fo ban fo mi jomira qur'an woni hore woni dawli 10 so cher nawto alu wati wir joni joni qur'an wata qur'an deftere mudum ko sere mobe gonno ko tan woni dum haysbe
inshallah dido bidaji di kala hen hay huure qur'an dum bonde senduti ma alquran alkarim sura al-araf ay nogas e jenay min tawtu allah don haala sosode bida pamir rewbe bida de wal hal ko seydane be dewi kala alu bida lo rofat sabitini yo sabitinani yo ko iblis woni mawdo mabbe ko iblis woni mawdo mabbe to bangat hadis wala jewte orangande wiama ganda horema nde astaghfirullah tilli la ilaha illallah dewtala sona allah iblis meedi wadde batu assemble onodi sey ne di fof yo mballum o dido ko ngudidi yani astaghfirullah la ilaha illallah o wi mi buuman neddo e bakkat tan mi sawdu mi chabal ha mi sikam ganyi mu dufi astaghfirullah yalta hen halaba so illa ilaha illallah yahruga yalta hala heddo gadi bid ala c'est à dire kabe dido mu wuji didi kaben astaghfirullah kaben la ilaha illallah do jidden faade ha ganden dum yalta qur'an are kadi hadith yani iblis sosi bida wonon bida ko bakkar mo ganduda horema cikateedo ni mujjitaw mojjayni wonon har iblis windarande ko pour arda bakkar bayro no mojjere ni mbeta neddo wone dum kam waawta wit astaghfirullah waawta la ilaha illallah wono sikara woni ko mojjere dum wadi bida wiya bakkudu fu cagal sir kanko al buri bonnudi balni hay sir kanko buri bonder bange waaza famende wona buri bonde bakkar mawdi ala concentrer sirki en gando sirki yank ina ni woni go sirku ina way woppudi kono bidi yanke yari hen ko dum do buri hunde fu mo jutta dum fu buri hede cagal bi mana buri waadu warde net wano iblis nan den fere mbete ina wayno mojjini mbete e baswid astaghfirullah e baswid la ilaha illallah pour ko mbadi ko yani be keddo dum tan habi maaya adandi wal hal bakkar ganda do ko bakkar ko boni ko fuf jomso wajama andu tawga gujju wala ka pijo wala ka jaraw sangara wala ko way non so tawi ngare ma an kaar wubu batta ko an bande na wal yibima an wubu batta ko alo alo tumino ha borbe bi ga jun borom ba lagam duwa tan yalla walam tan serigne arfa mojjani ar wurta hen tan bi mana nam jimi wi do bakkar ganda do ko bakkar buru webde safrud e bakkar mo anda ka ko bakkar nam ina wayru joni bakkar sa andi joni fijirde dagaaj kono do wurta hen e odo bir fijirde de dagi on nandara bi mana sabu o yoto ni famine wada tan fewani suudo en ende mojjani won ga imhebe en tanan der beru war sok soktur beru wad nangame nangame ko wayno nam odo bidon dagi o wata walta o harbe wiira wala ko way ha pom expliquer bida do way bonde ko bida ko bakkan bondo e bakkur pas al bida sirku bida derto ko sirku won ton kono jom bida fo mo jiida won ko ngenyana bida ha feewi ha feewi sa dari ma wi ar itum hen nan facca ko sawur won purto mudum ngodo itudum e malal burgal wonde malal ara faari dum e bone habare ma ngatete sirtuma jakkuma hutoma anyma e dow ka jidu lotudum yaltidum e ka ngaska ko woni kono kanu wira ko ton tan ma facca ton buri mojjude yaani dum wari wiere bida ala urdum bonde pamono fer iblis nan ton yimbe be njida dun hande iblis hor dum hala e qur'an e dum hala e hadis onen iblis sey ne di fof o wiibe bida tan gaddaren pewjen bidaaji so be naate bidaabe cikara gananda hoore ma ko moji mbadal taw ko boni mbara be wudul allah yaani taw kari on bakkabe tubara dun fer iblis bida yaani ha pamun ko iblis be dewi yaani sendi sura al-araf ma taw hala ga allah do wi ton usbilan sayyidul rajim o yir fariqan hen fed hada fi wi yaani fa be tawhid wa fariqan hen fed haqa wadi alim ad-dalalah majjara yaani onnani
o hen fedde wotere yimɓe andi mondo gueɗɗi tan julɓe tan heferɓe mana tout court yimɓe jangi kewi payiga yimɓe aljana payiga ɗum woni haala kan nder Allahu alamu enni Allah ɗo ɗoyigana hen fedde wotere haqal dalalatu majjere waɗɗima e mabɓe ko wanno inno humno kamɓe atakasu sayadin ɓe jagui seyɗe ne yiyani iblis awliya waliya mabɓe min dunillahi ga Allah o yahsabuna ɓe cikka anno hun kamɓe muhtitun koɓe fewɓe kono noon taw peewa nayi ɗum ɗo ay goɗɗo sura tum laraf ay ganaɗo nogas e jeenayi Allah ɗo wi ɓe cikka koɓe fewɓe kono ɓe peewani wolha ɓe dewrami bida ko albida sirku nam ko ɗum wono tese goɗɗo e qur'an Allah ɗo takasu sayaɗin awliya ɓe jagui seyde heediɓe oɗon gandi en mbino gandanɗa hoore lah sallam meeɗi wiide wanni lawol wi gan wowi sira hasa sira mustaqim yaani lawol poccigol no deftere lay sunna annabi sen koddiri no paamir tan yaani o waɗi lawol celon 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 o wi kala hen gooni seyɗani nan dara hoore innoddo yimɓe Allah ɗo wi gandanɗa hoore ma fariqan fedde haada fewi woni tawhid alah sunna wal jama rewɓe dartata ɗe sunna ani yallah waɗande mabɓe rabbal alamina o fariqan hen fedde wootere haqqa waɗɗima alimal dalalatu majjere saabu innuno kamɓe atakasu seyaɗin ɓe jagri seyɗineji mabɓe yaani laabi selseli ɗi awliya gudi heedi mabɓe min dunillahi ga Allah wo yahsabuna ɓe cikka anno huno kamɓe muhtatoɓe peewi kono la yahata duna peewade wol haal ayi ɗum ko qur'an suratu laraf o wiɓe cikka ɓe peewita peeway ɓe maayayi taxe iblis o wiwo seyaɗin en mbino wali o firti keediɗo anande keediɗo iblis wawata fewde won noon kanko gaña mon mo yittata nan ɗum ɗo to banggue hadi banggue yani qur'an se ji banggue hadis mataw no sallam no wi toon nande hadis o ganduɗa hoorema ko temedde jeeɗiɗe capanɗe jeeɗiɗe e tati numéro o sa deftere muktaru hadis nande o alaykum mi waggui noon nela sallam haalata mi waggui noon yimɓeɓe ono windere yaani jaɓɓimi bi la ilaha illallah dewre allah sowno allah kaalengol konngol wo istigfare imsinade yaani wiide astahfirullah mi ruttima e allah anniwi fa aksiru min huma kebbine ɗeɗo ɗiɗi yaani istigfare e la ilaha illallah o fo inno iblis oɗo iblis lanatullah aleyhi ɗaalo meeɗi wiide ahlaktun nas mi halkiri yimɓeɓe bi zunubi bakkatuji wo ala kuni ɓe kalkiri kam bi la ilaha illallah dewre allah sowna allah wal istigfare imsinade o falamma raaytu zalik nden mbi astahfirullah la ilaha illa ilal in loggitaɓe bakkatuji ɗi alaktuhum kalkiri min iblis bi awa e belaɗe yani gardum bidaji wohumno kamɓe yahsabuna ɓe cikka anna humno kamɓe mutuɗeɓe peewi wohum la yahata dun teɓe peewani on jeeyi ɗum ɗo aya qur'an ɗum ɗo hadis nabi sallam hadis ani abou yala an abou bacry siddique nani de oɗo haali oɗo hadis gandu iblis noddi ko batal assemblé o wi seyɗo neeji ɗi oɗo la ilaha illallah e astahfirullah sen kaɓani e majjum yaani en cooyi saabu allah dani jeeyaɓe konngudi ɗiɗi kala mo mawɗen bakkar ha timmi ha heewi so wini tan o ɓoro hen ɗum noon mbatten ɓe jooɗimi mbaɗi batu kamɓe seyɗo neeji ɗi kanko adi yiitude o bida tan gaddan ko wayno diine ni taw wona diine saabu jaɓiɓe nangui tan ɓe mayi on jeeyi nam ɗum ɗon leeri no feewi saabu ganduɗa hoorema sa yi biɗa allah boni ɗum ha boni no feewi on jiiji ɗo joni ko kaɓaten ɗo hen no ko foof ɓeɗo tijjani yankoɓe eɓenen jogui deftere seeɗama tijjande sode haalama tan ɓe laawo sode haalama tan ɓe laawo ko saabi ɓe laawo wonko woni toon eɓe jiɗi tan kono hawrani e saria sa haali ndi aɗa hoynaɓe a dugda e mabɓe on ji ala ko mbiyata min ousmane sall en kala kaalowoɗo haala sunna so pewni tan kamɓe mbiyata hunde foof ɓe mbi ya jagge ya waɗa ni nanggam e nanggam nan wakkaltu alallah hasbiyallah wa ni'mal wakil minen min bakkiri ko allah goto pet anani guɗo foof koko mayata mayde gonga haydarala hen noon ɓuuri bondan mayde fenani hay sa juuti baldu ujunaji ujunere tawi koye fenani jeyata sano feeri hen iblis nan ɗo ɓuuri fad ɓuuri leydi ndi foof juutde balde ko nafata ɗum min hande so oɗo diine min keddima hen min kaali gonga ha feeyi sano fe rien yo allah wele min tan
ni tan foti kono haalere nde min kalar hande min kalar jangu min kala baa jangu an tangu ijjem daga daade amen man sa fal yumin kala belaaru jaba kala metaaru yedda sabu woni ton kayoraabe amen e jinnaabe amen e bibbe amen par ilaabe boddidi Allah bonni min kalar hande min kalar jangu lawol tijjani min kalat tan parce que won ko wonena heewi yaani qur'an jabaani hadith jabaani sodon jabbi min jabaay min jabaay min jabaay sa wiyer yo ci gata buru may gata buru yu may bam min gala hel wiyam ganda ho secte amati jani wi maratan wahe datul min salatu fati tas ngolo la wol tijani era nyaago yimbe be sala kan hale woro metti mbere wora enen fo biide ken julbe daftar ben ko wotere huji tirib der men ko wotere waktu men ko gor kor ko men ko gor haji men ko goto nyaawde fo ko goto onon son pamiri hala ka segam tijan hali ko gonga min mi pamiri ko wona gonga hol dugo dum min jaldi kadi min jigo qur'an hadith hol duko dum do ha ngandon iblis wadi mo monopole awa rayitu de goom julubi al-aya qur'an nani hadith annabi nani wa maza ba'da al-haqq illa dalal hagun tiagal goon sona majire e fenade mbitangal do damal ngal o wi kango ama tijani wala yalte deftere mako yoma qadam tijani yo burtan yuma e bama ngal ngoden inshallah inshallah silde ko nyaagoto bibbe tan yo gandu kan hala ka waafa sellude abadan abadan en kewi halde bidon diini ma non ngesama so ngesama mujji an natir aljanna yani dabuni ma mojjar ciirma mojjo ngesama boni an dogata hiraade ma yar problem wal hal diini ma so mujji an natir aljanna diini ma boni an natir jeyge kono non waddi almubi tan ko halde hay an baabe waddu men tan ko haalde wadnoko wadde fawnoko e mabbe yobi jabir ala sagu yaani enen ko jiden ko en kala sabu Allah tan mala tongir berne mu faami dum non ko gonga fay hen nafata ko hore mu so tawi mu seedaani habbi ha biiji haade on woni ali mabbe mo wari hen fo yaada e ma en gandi kam iblis wali yaltin taxe bida pour hebat bakkar mo wiyanta astaghfirullah wo wiyanta la ilaha bi mana sabu imsinanaade dum paame sosore bida alman mabbe ko iblis lantullah alayhi kanko sosi dido laabi e do mbet yimbe en keba bakkar mo imsinta ko ndut sa ko joon do bad bakkar o tan ha maaye bi mana parce que cikam mo jertaw mo jiyay dun asli bida nam sabu sayi dum ko no ina leeri yani bida mo jiyay so amati jani ganda hore ma salatul fatiha buri kongol fo kalte ngol leede wala jangul hakkude asmane leede eden dar Allah ala ilaha illallah eden al sunu wal jamaa ngambe ngol do kongol buri mojudo kala juldo ngol do kongol wiyama kangol woni hore tawhid kanko yani salatul fatiha wala ganda hore ma jahatul kamal buri kala ko en haale aduna he hay la ilaha illallah ngul mumti en biri nyande sobe tumna neddo be tumnir dum la ilaha illallah kambe koy mabbe sa dar texteji mabbe hen saabe jedda koy mabbe bitine saw kever sa arjo be tumnu dum be biata dum jangu salatu fatiha tan lot be biata dum no ko la ilaha biadum ashhadu la ilaha illallah wa shahadu anna muhammadar rasulullah non biya karebe jabe won ko buri be chuu ay dono wiere mamu jahol koygal amir hanno tappa sunen ko be digga jango tappa tijen ko ha digga ay ko jinden wiide yen gandu kala dewdo dido bidaaji woto be jogo sikki sakka ko iblis be ndeyi ede hadise kalden ora e qur'an no allah do haalirini e muhammadin sallallahu alaihi wasallam haliri alaihi billahi la ilaha illa istighfar na mo jangudon joni azima kan goddo kango annibe wi en wallawul mongol niw dir jidol mongol wari hen celseli o wi dido hen ma ngaruy kala hen labil seydaani gannuda horma darin nodda
yimɓe walhaal kala hen laawol pentuɗo laawol ngol on seyɗani gadduɗo ngol o seyɗani jini nana molti nder kono banggue seyɗani peñƴi o ko gadduɗo laawol ngol o woni seyɗani muɗum ɗum neɗa muy hen Allahu alam o wi kala ɗiɗo laabi ndeno ɗeɗi soɗi garoyi walla ɗiɗo laabi gardi kala hen laawol seyɗani nane hoore muɗum noddo yimɓe wonno ɗe puɗɗinoma guila e Moussa ɗe puɗɗima e Isa koɗe jottano en tan joni jottima nam saabu addino hadis goɗɗo wi iftara il yahudu ala ihda sabaina firqatan o wi diine Moussa alayhi salam de Moussa rutte joomum walla so guila ne wuurini o wi peccinoma caggal Moussa ne woni la ilaha illa Moussa rasulullah ɓe pecci caggal Moussa ngo capani jeɗɗe goho laawol o iftara il annasara annasara peccima kamenne an ala isnataini wa sabaina firqatan nde Isa alayhi salam ari kamne wono la ilaha illallah Isa rasulullah nde rasona Allah Isa ko nelaɗo Allah caggal ɓe pecci caggal Isa haygo capani jeɗɗe ɗiɗi laawol kanko andide o woppani ɗon o wi sa taftiru hasil ummat ene fay feccade laawol ngol min annibi anani de ala salasina sabaina firqatan maɓe jaɓagol capanɗe jeɗɗe ɗiɗi maɗi gara ha ɗon kam haalani toɗi kalata de o haali tan ko maɗi gara ha ɗon il faut pas men biye men o wi man gor capanɗe jeeɗe ɗiɗi kam on garat ɗon o wi kulluha fahiya nar illa wahid kanƴe fo jeyge wooda niɗi sona gotol c' est dire ko feccino diine Moussa ko fecce Isa ko eko feccoto e annibi meɗen o mo gonɗen dow mum ko o wi fofo ko jeyge fay so wona gotole majji faqalu man hey ya rasulallah hol pangol aljanna ngol faqala man kana muslima ana ala yow wa ashabi goɗɗo gonmi ko tan min nelaɗo e sahabaɓam ɓe yaani holɓen ko accinomi Aboubacry e Oumar e Ousmane e Aliou e sahabaɓe ɓeɗo ko nangguno ko ko ɓe dañata aljanna alhumol jama yo weltoro oɗo hadis saabu nabi sallam wiide en ko goɗɗo gonnomi ko tan yaani jaggu deftalla e sunna annibi nam alhumol jama o hadis beltoroɗen ɗum ina wayno desinako enen gone gongo woni kala adduɓe jagguɓe laabi ɓe ko ɓen forma jeeyi yoɓe gandiro ha laaɓa ceer e kaaɗo haala yani min Imam Termisie Termisie si oɗo hadis son daari o hadis montaw ko mbimon ko ko Iblis woni allié maɓɓe c' est à dire o woni mawɗo maɓɓe hankkadi noon joom laaɓi en ɓe ndewi hen nde e makko wuccaci ha keddiɗo rewi hen nam Iblis woni mawɗo maɓɓe hankkadi sosɓe laaɓi ɓe ndewi hen rewɓe mumen ɓe ndewi hen foti woni gorol gotum waɗon lamɗo haala Qur'an wa takasu sayadani wa takasu sayadini awliya ayi ɓe jaggui Iblis woni allié maɓɓe en mbino wali firtude keeɗo ɓe goppi kam min ala paye Iblis woni keeɗo maɓɓe sosi ɗiɗo laaɓi nam seɗe gaddi aya goɗɗo nan toon Qur'an montawa lamɗo ne haala oman sakir rasul oman sakir rasul kala lundiɗo nelaɗo min baari caggal mar baynal huda je gonga o feeñi o yatabi rawoyi gara sabilil muminina ko jida e lawol sunna e farillaɓe mana no wallihi mata walla mi yettinama toon suɓito min Allah o noslihi jahannam mi faramo jahannama o sa al masira bonide ruttorde ɗum aya Qur'an nam ha ganden salam wi hoto pecce ɗe ko nañi o wolatta tabi subla yani surru anam worde lawon celon kon fara fara on sabilihi serna on lawol moƴƴol gongol yimɓene kalne ɓuura jamma e ñalama e haydi seeje oɗon mbiya ko min bandiji no subhanallah asu khaliqina nanata ko hakkille minen ko min kaali ko nañi ɗum hakkude aya ɓuuran tan e hadis ko annabi windi e Allah windi hokal lamɗo wiide on foyto nasatu fi seyyin foruɗɗuhu ilallah wala rasul dutte Allah e nelaɗo in kuntum har sarɓi tuminuno billaɗo gongdina Allah kay wala yawmal akhir e ñalama wattande ko hayɗon mbaɗen ɗum min dutti mine deftere daiman leylal wonno haran e min noddon garte deftere sunna annibi oɗon mbiya tan ko ɗillaaki tan mbatte seeg tijani ko heeɓi ko hoko seeg tijani heeɓi so wona lorɓolo ina lorle bandiraɓe ɓimɓe fo seeg tijani wona annibi nelaka nelal gasi holno heɓirta martaba tan adda hunde ɓuura Qur'an ko jaɓirɗon ɗum saka oɗon jamno yimɓe oɗon ndewi oɗon jaggino yimɓe ñande foof ko jaɓirɗon ɗum tan gande oto fawi
defde moƴƴe ɗe fo guila e Malick e noon mbi kono Malick yanko Malick meɗen haalde haala se kijjay so wonata ndene ɗillaji o ji Boukar ne haala haala makko bandiraɓe defte moƴƴuɗe kala wiyanoɓe ɗo sare kutorteɗo hayen goto raytorani se tijjani hay goto haala Abdoul Gadir Dieylani hay goto haala Hamdoul Kouram Kadiane hay goto haala gandanɗa hoorema Sazali hay goto haala Abdoulaye Boune Saba sowona konngol gotol ndena ɗeɓe de kamɓe fo ɓe kaali ko nden ɗeɗe jeehe a on tawatawto Boukar on tawatawto Muslim Ibnu Maja Nasa'i Ahmad Ibnu Hambal on tawata Abou Daoud on tawata Almami Malick sa o wi gandanɗa o rowi habrama eɗen jeehe damal meɗen no wawi jinnaɓe meme hen seeɗa oɗon gane paawi haadi rowi nam min haalidi daif kon tan yalte ngal ɗo damal o wi anno hoo woni man satan walidayhi kala ƴattiɗo jinnaɓe makko yansiru alayhil jippo e makko fi qabrihi qabri makko jamratan peete min naarini jeyge bi adadi limore kulle qadrin kala waadere yansilu nden jippo min sama wurade asaman ila rifade leydi nam oruwe hawrama kadi anuhu isa dufino aab yani kajiru jinnaɓe so ubbama yani aqul walidaini kajir jinnaɓe so ubbama asarahul qabru qabru dine ɓittamo hata tattalifa ha lutodira ɓittodira a worodira fihi e makko adallahu ter yani birɗe makko ɗe ñokodira ha ngala hetto ngala hetta ga nam wa saddannasi azaban ɓuuri fo satude yimɓe lefto yani yowmal iyam yen darde salasatungo tato walla sasal salasatango tato almusirku cirkowo wal zani e jinowo wal aqul walidaini e kaƴiru jinnaɓe on jeeyi kaƴiru jinnaɓe kaƴiru jinnaɓe daiman koye tana tan woni guilɓal uddigal nder deftere hadid selluɗo e hadid looɗo e darol foof koko addi tan yo ɗum rente ɗum fo ko taakide wiyete yenden haajade jinnaɓe nam ɗum noon ko ɓamɗen haalde ɗo ko en meeɗani yiide hen sek tijjani ne haala en meeɗa yiide ɗaddam ne haala ko waɗi noon ɓe jeyaka hen sono wonno hen tan ɓe kaalete saabu haali daranga ko haali dejjal ko haali gandanɗa hoorema aljanna e jeyngo woppatani sek tijjani son jogui on niveau woppatani ɗum muk saabu haalɓe jejjitta ma kaldara bo ko nasiya laataki joomi jejjitowo omo haal ɗum ɗo fo tan o magani sek tijjani ɓuuri jinnaɓe kanko Diallo Sanu abadan abadan nala salam kadi wiyam ma hu allah bibi danim o wonani ko wirdi ko omo ɗawa ɗum nelaɗo ko haalna fo yuppi haalaɓi yo rasul balle ko jippin yani yettin ma unzila ilayka kala ko jippinani ma wa illam taf al soka yettinani fofo foma balakta yettinani yani mi waɗa considére yettinani haydara nani de mi jagguete nam ɗum noon nela salam yettini fofo allahm ɗo haali foof kam heede kondirdemo sa yi tan qaddam tijjani moƴƴeru haalaka hono sek tijjani wirini e oɗo diine wondi ko ala toon sono wonno toon allah haalano haalan nelaɗo salah sallam yani sa yi ɓe kaalaka wona ɓe jejjita koɓe ngala hen tan ɓe jejjitaka ɓe ngala hen tan sek tijjani fewji ɗo o gandi wiyama ko gaɗ waɗi transféré diine o daare point ji makko ɗi tan ko jaɓaɗo nam nam ƴeewe haalaka no moƴƴi woto mbiya kon toñaɓe ƴeewano wayni o wi gandanɗa hoorema gaalo bisru oɗo gorko wi mamin rajulin ala foo e gorko yuɓa rabo yaum ɓatto min ummi yummakko hayso ɗon yasma kalamaha o nana haala yummakko yani illa so kanalahumo laatanomo afdalo ɓuuri moƴƴude min alazina en yodribo bi sayfa hu ina tolne yani fiide jeyasi jihaade walla ɓuuri moƴƴude ɗum ni fi sabilillahi lawol allah so dir ɗigganɗe jinnaɓema aɗa heɗo haalama heɗo haalum jewdi no weltorto hen ni o wino wayno fiide jeyi yani ɓuuri moƴƴude ma mbiya hay yani fiidirede jeyaadi wo nasru ilay ha daarde jinnaɗo ma afdal ɓuuri moƴƴude min kulli sen kala hunde yani daarde yurmede nani de wo jaa rajulun ari gorko nani de
o imrata ne debbo ila faade rasulullah feede nelaado allah sallallahu alaihi wasallam yaani debbo e gorko ngare annabi yaani yaqtasi man ebe yawde be dugdi fi sabilillahuma chuglil mabbe yaani debbo e gorko mbiido arde annabi ebe dugdi affaire chuglil wal hal hol ne hoo gile mabbe goto debbo bi 7h ebe jogori certude lelnde wala ebe jogori certude siargal ni ebe jogi chuglil gotel hakkunde mabbe غور هووي كام نهار كام وندويتاي بيوم بمانا نعم فقال رجل غور كو يلتين حج فور انديند نلار بيوم ني وديمم ويا رسول الله اي من الله ولدي بيوم خرج يلتي من سلبي كيشي ام مين كو يلتي كوي ام كو بين نهار بمانا وقال الامرات دبووي يا رسول الله اي من الله صلى الله عليه وسلم حملته حمله من روني مامو يعني خان خفن هويفود وواداته يعني جبني مكدي صحابتان يعني ها اولم مكو يعني مي فواني مو ولم ماجي مكو وحملته كرهن يعني مي سوي ماموي تامبره وواداته مي جبني مكدي وارداته مي مويني مو يعني جاهدو نيبي سير وارداته مي مويني مو حولاي دوبي ديدي كاملين تيمودي ديدي نعم jonon min yumira bi ponme makko sadir mi woni mo reer gido mo huif anani de mi fawi mo gandanda hoore ma kala ko ne welam bi muyni namo bi do wadamo gede kewde ne cewi momi de kare koy loore kurhane tampere mi muyni nimo kare duubi didi timmudi yumo haali hujumu yani min fori jogade gel wal hal faqara bihi nyaawani cugulel gel jogade dum rasulullah nelaado allah sallallahu alaihi wasallam li ummuhu wana yumma gel yo jogel sabu tamper ne magel yummo yani ciugle won tan heba yummo jogoto firtan non baba perdi dum sabu ngana horema han kam tan way hedde on domi nam ha ngannen ga jinnaadu dum doto o debbo limti joni wonde mi soyi mamo e hoyfude teddeni mi wannimo kala kala welamo mi jibini mo e satende mi muynimo dubdi timmudi ko ha ganden ganuda horema to yumira rawde biddo babira do wontore kay gila jontuda nyaagaade ganuda horema ara yewa chuddidu don go hel janum ngaray ba ma saudi be hen gantino be jab yumma saudi dendiraabe hay leƴƴi goɗɗi fof aɗa yiilo tan mo mbaɗɗa cuddiɗo anɗami ni jogade aɗa ƴeewa hen awdi ñalawma ñallagal e suudu won aadaji ma gaari soode ma dambuli gadde yimɓe fof noota yangge ma kala garɗo famɗi fof tatta ɗum pas anda ɓiɗo ni jogori he ɓeeɗo anda ɓiɗo jogori he fere kam jalti woni comji teŋe mo jiiɗa fof aɗa yoora jaleeɗe hoto debbo tetete jiiɗa fof aɗa mooso aɗa weeli ƴiƴam tan ha ala ko foti hoto ɓi hoto ɓen calaaɗi famille mum ɗi dasanɗaɓe a yiiɗa fo jiye zeroma ka cudduɗo tan aɗa moɓo aɗa holla needi hayba alaɗo needi mbetani wiye o tottemo de par ce que gonɗa ko ƴewde no guurɗa ene jogo ene mbaɗira hoɗande ala saabu jogoɗa hen haqqille jogoɗa hen needi hay so wona jikkumane bel haaji mane feer ɗum wona tampere baaba jeeya hen jeeya kay gadda e galle ma saɗa wawi saɗa wawani jogoro sabunde fofo ordonnance uji même porte quel tone naate aɗa naata ɗon ɓinguel ma yalta ganana hoorema ene waɗa e balɗi ma weeli welani a faami de way han ma ɗanaji même porte quel so wi baaba hokkam hunde sa ala wonki ma wona koye fas suka fof keeɓi julde ko noon ma ketta comji hunde fof ma mbaɗa on detaide juutini yaaji jiɗen haalde ko ɓiɗo fewjama guila e ƴamal jimi wiidon ene juutino feewi yaani ɗum ɗo fof tan neɗɗo wona gaddam tan totte basiji tan ɓurtimamo balɓe gaddam kam totton ma ko wirtuni wirdu hay dagadi no dagaki ga wirdu tijjay saabu son ƴeewi nan hen konngudi nan toon ɗin kam ɗi moƴƴay min kam mi ronki famdudeɗo haade gonga mi hetto hen tampa kono nan konngel konngel en toon siraadi kattami lasɗam lawol ma poccugol ñawgol walɗum ganda nurilmo ɗal sam nan toon keɗɗe sam birde
nuri mo dal samfirta ko annore melsiti wala melsitani dum be toton ma marabe nanta arab kedeno moji kedeni ko guddidi nuri mo dal sam sirari katami lasdam kama yir no birar ni nanton ina metti fam wono be kenyot min gam bir di ko guddim yeti en ina wada do jama nyala wuram hen mem lela wona harne wade ayi sirari katami lasdam lawno pochi ngol nyawngol wala ngando horma nuru mo dal sam annore melsitini dum sa tatam dum o wiam dum do buri quran anor mesdi no ma ndaw alla muy hen anor melsin wala ngala wala sekti jani mem wala ko e mabbe mi anda ngandu nanton kebe no moji won nan dum ton onji dum do hen so wiam buri quran yimbe en jabi ngollira oro ngandu kay dum do nedo ni so foti so ne nanno hala ka gilo wiya ko mojjan o fori famdo mojjano wop onji ko wono hande bayar me inshallah yalo nande famde paden qur'an meden inshallah pame ha a'udhu billahi minash shaitanir rajim bismillahir rahmanir rahim ene gonno sura tauba e jet ay hande temdere e chaban jididi allah do wi annabi la ta dum horo daro yaani woro juuloy fihi oro jama ngana masjid biter masjid dirar nunde abadan abada wadratun pur juul yaani ola masjidun kay wallahi jama kay ussisa badraado ngoru ala taqwa kulul allah min awwal yawmin arwan nyalam ha ubur handudi anta buma fihi nin jahatar mu yandaro juula ton ho ya masjid buba wiyamo jama gari dum maade ya ni medina kama qila na salami masjid quba o wala jama medina o buri handu njulay mu wana oto masjid bitel dirar masjid kontor o ya o fihi ne o do jama bimi ya juloy de jalu worbe yo hibbul e be jidi daiman an ya da haruna be labar daiman yama andi bi ere quba de sifrimo o namni mo quba naabe ala sifimo ne lab gol ya ni emi jogino fosam no be labindira koy mabbe mo gadaro ko en kaajni wala goddo dewno hen ndiyam jaabo don yaani ay o wallahu nallahu allah yo hebul mu da herina yidi labbe yaani ene juurbe ne yami ram sa heba ndiyam wala kaaji tati kam wala jidi wala taw wona bordo non ngala hen wala jaani koy sa raws ko feun tortake so ndiyam ala wala ni kaaji jidi wala ko way non gadaro daru apre dewno hen ndiyam wala boode wala kono paamen sunnen hedi gere didi yare yani feun torede bordo de pucci wala bordo de babba wala dum iye iye ina hada de gere didi feun tortake so ndiyam ala wala has ndiyam ni woni ara adro dum wire ka tete wala jeedi ni taw sunna yamire ko be gere didi ngandon ngala hen ko yeta rawso woni bordo de babba wala bordo de pucci wala dum iyal iyal kadi ko ina hada saw anne wi en ko nyamde koreji men seyde neji yani so jidu kambe wonta mbada dum tan Allah watna ben tiw yani nam dum non den den inshallah mom torade yani jahdo feun torade ko wayno rubundere mbabbo wa rubundere puccu wala rubundere mbabbo tugal en ko wayno ko rubundere rawsu tan dal dum feun tortaki ya jad lad mom torta dum jahdon feun torta kadi pour tare e yal yal kadi wattaake hen non ni ko haire en tan ledde haire leggal wala bodde wala non inshallah bara cagal ndon en jam wala ko waynum pamida geddir kam ngala hen rawsu yaani e yal rawol azm be watte battaake yaani allah do ngananda hono o human on asasa balir ngoroli buniyan hu maadi mudum ala taqwa kulul min al umrade allah worir wani no wel khair bur mujude an wala man on asasa baddo ngoroli yaani buniyan hu maadi mu ala safa e tondu hofrotin wero harin fukkotomo yani panhara bin fukkoto e majju fi nari janam jangi janam on buri moji wala oyoto ala fukkoto janam o kay mojeni yani sifi masjid dirar o woni koy tondu jangi yani wal hal masjid uba e jama an sallam madina o widdin buri mujjude oyoto yani jama kontor nargeji bannomo yani ngiñum haw yoy on isoni juuti yani allah do andi hor ya tondi o yotan kono wara bark nam jahuru o fi nari janam e jangi janam jama oro dirar wada koy tondu janam famdo allah wadi expliquer wono ko bonetan golta e makko yani
wala hon lamdo Allah la yadil ka on fen rayimbe azalimin toño o la yazalu sayrata bunyanum maadi wal zindin banandi ma riba tan woni sikke berde mabbe ya sikke fiibunum berde mabbe wona be gandi feewani be gandi trop taru andibi ma halan wala be kuli illa sona anta qadda qulum taja berde mabbe wala hon lamdo Allah alimun ko gando hakimun karalla yani nani de Allah do inna Allah lamdo Allah astara wa suudi wa jitti wadi dum commerce minal mu'minina julbe gondin be kankatan goto rewte anibi nyemtinte yen jeyama Allah do wit sawi ngana da harwa dino wonno ko piri mi suudi on onon onon jabbe dum be jabbe min goto rewte en nyemtin anibi fodde baado mun en ngopi bidaje sirkuji min Allah be suudi be wadi be kontam ko mi suudi be yen je her ya rabbal alamin de ghayr hisa wala azab wallahu inna allah lam dal astara wa suudi minal mu'min murade julbe an huzum pitali mabbe fo jetti wan walum jawdele mabbe dan allahumul jannatu woni al janna don to en jammi got rewte e nyuntin an ba mo yani nam yen je hen yo gaatume be kabe fi sabilillahi lawul allah fo yaqtulun e be mbara o yoktulun e be mbare wa dan dudo fodore so dem mi so rabbe de alehi kaami wo haddan ko gon fi tawre tawre taw non wano wol injil injil fof non wano wol qur'an qur'an kadi ko non way c'est à dire kal bolo jihad fi sabilillah ina sabo sabam min alabi soodi dum o man awfa hol burdo waw timminde yani de nani de min allah al bi adina adi min allah buri allah on ala c'est à dire ko soodi ko non foti sa ko wa taibuna tubu abidun rawabi Allah alhamidun yatawabi Allah wasaihuna yani horobe arrahiuna rukjobe nangay koppi was asajidun sujobe leydi alamirun yamirobe kadi bil ma'ruf muj almaruf ho tawhid yamirobe Allah gotre almaruf rasul khair at tawhid hore muj yere fo tawhid andini yimbe Allah goto rewete hor dawal gal fijiri wor goddo watte hen yo andibi nyimtini du woni hore mojjere maruf at tawhid numero 1 ko wiete maruf at tawhid billah udu ila sabil rabbika bil hikmati nodde lawul jomi yani yinjin gol yani yani e fam nam al maruf tawhid mojjere fu maruf arde tawhid gondinde Allah goto taw dabor nam ona huna anil munkar yani kara ko anya al munkaru shir al munkaru awwalu bainal qalbi wa rabbi asirku billah nam kala Allah buri anje leedi he numero 1 2 10 sirku billah al maruf at tawhid wal munkaru shir kala ko anyar Allah do buri won numero 1 sirku wano sirku sunati leetan wuro leendi boyi ko heddi ko zaral fasad fil barri wal bari ma kasba aydin nas non tan wiar bakatu ke ko fo o tan bakatu kewi jir kewe mayo kono ganna do hore ma leendi boni tangu sirku naaji wonon perdi don o don gani sirku ala wi ganna da hore ma dal ko min tan jeyi wornde ko wona min jonnos ner yeti logiti windarnde e rewede Allah logge hore wala logge baamu wala logge mo gaddam wala logge goddo hein ino wayno commerce Allah bonni dum do ni sen kodira jori Allah lamdo je windere hetango dewal gal bima ana sen dutima joni wa ma khalaqul jinna wal insa illa li yabudun ma urbinhum an yu'minu mi yida be jamminam ma urbinhum rislan yan jawi an yo ser petet wa inna Allah inna lamdo Allah wa razaqul qotil matin Allah woni garsi ko jom sembel tido yani mi yida be jamminam mi yida ganada hore ma arsu min nyammin to min yar data kadi mi jom sembe labtudo wal hal aha joni windarde hol important makko tangu hede de gede fof njinmi wi don sa Allah labdo jigi bonifice e ko tagi ko taytal ko wi tan gartam makko ene ko wadi ko ko dewal ngal tan pet e yettede e jarnede andede hay huudo dewal ngal alan ay windarde alanam hay batte ko wi'a dum do jeyme mon wadde am ngartam so hoddo mo jengartam windere hen jinmi wi'don nam ko dal ngal tan pet jogen den mo pet en ngal jalla san hay tan dal ngal san
tukanede sujjanede yettede jarnede senede subhanallahu labine cerkango tan goto be man dum tanu jeyi dum tanu jeyi e ko tagi ku fu he daro jiya her zona dum tan be mana aha jonnos ngandana hore ma yibe teyi wala seren be teyi mbati transfere windere yo kam yo njette yo njarne yi ko yidum fo yafam yani yim ngartun kala jew malale muene dabriji muyen wal hal yo ngop wala wondon so Allah wafama non kango dalgal perdi fatra may windere makko wal hal sen kodri ngartam makko perdi wono ngartam ko dalgal joni farama windere makko ko jogi joyi holko hedduri haydar dum wono win sirku arew han leydi boni di boni parce que Allah ko woroni bo hangari sono mo tobo abe nyaami be jara e won wasa gel makko be ndata ayi na jinuyi do sirku ko kalen do ko al munkar sirku buri anyede Allah do fo ko sirku billah numero 1 numero 2 dernier fo sirku mojerde fo kadi a tawhid didi mbadda c'est à dire tawhid woni hore mojereji de mojere fo rewi hen sirku woni hore bonande bonande fo rewi hen ni dum waji ni way jonnon enen sagirde ko yen dawmu sen batire o def wona kang o welle ndi boni o wela godi boni tufsidun fil ard bonno be leydi wado be sirku billa e bidaj tufsidun fil ard ben bonnat leydi sabu bonnir leydi commerce mako wono e winderde sen ko tagi winderde ko o jeyi hen tan koko rewate ko jonu dum ka tattama kadi winder tan menni en dewi joni lata wala uzza wala ndi gaddam tijjan wala ndi abdul gadir jeyran batire dumen wala ngani nyaagaade e duworaade wondir ko dewal jeya e yaafinaade bakkutuuji ko dewal jeya ko dewal jeya be ko rewateebe non dar jonu dum sa faara tagor tan kanko o wi ko sa waddam huntan min woppi don to woppi kanko gayna winder nde hala o jeyno ko dewal assalamu alaikum jahrun o dernier ojo won durdum kupi ojo bi watam anda sawana labi di ko jahrun alam ma kanil nabi hanan annabi walazina ben amnu gongin be allah ay astaghfirul limsinanto lil musyrikin bado allah hundi wala kanu hasben latima ulil qurba jobal gal mabbe yani yumma bama hay banere wala ko waynon min baari cagal mar bayna lahum feñaniɓe annahum no kamɓeɗo mayɓe sirku ashabul jahim ko yimɓe jahim nam allah ɗo omo harti neɗɗo imsi nanade musyrikin kala bawɗo wonde noon so bamma so yumma so bana debbo so ɓiye so kala hen gonɗo e musyrik woto imsi nan ɗum nam ganden gan ɗum ɗo henden harmi no fewi ko hollirde yimɓeɓe musyrik ene heewi fannuuji oɗon ngandi yamirde ngannduɗa hoore ma hunde rewe tawi jamirɗa ko wona yamiroore allah wona yamiroore annabi koye sirku jeya harminde hunde ko dagi kadi yimɓe karmi ɗum koye sirku jeya kaaltan andu meɗen joni ɓe e anduɓe meɗen e anduɓe annasara yahuda en no mbano ha ganni ɗiɗo laabi bidiyankoji koɗi siru koɗi siru saabu mbiɗo annabi haalde andi ibnu hatim nde andi ibnu hatim nande wonno ko diine annasara nden salmi jangto arbaban min dunillah rewteɓe ɓe gona allah ɓe andini andunoɓe kono famano yamirde hadde ina jeeye dewal won certaine façon ene waɗi andi annabi ma kanul yabuduhum naɗaɗi sifo annasara en no ndewreteno taw tinani walla hayso tinini andi wiɓe aha annabi ɓe ndewaɗiɓe kay nasallah yiɗi hollude yimɓe windere nde yamirde ko allah yamirani so jaɓama ko dewal woni ɗon hadde ko allah haɗa so waɗama ko dewal woni ɗon wal haal dagnude harmide dal koye junngo altan wona e annabi wonani junngo windere nde ɗum woni haala ka nder nasallah wiɗi andinde andi noon façon noɓe ndewratno ni o wiɓe andi isa halluluhum se astahalluhu ɓen ɓe mbimine ndewe so tawi dagnino hunde e ndeer moon oɗon dagna ɗum andi wimona
wala haramuhum sai an haramuhu so tawi karminino kadi huude kambe sere bembe ino dewe odon karmina dum ande yimo nam nasaru wa kazalik ibadahum wa iyahum do dewa dewe won mabbe mabbe on ganda ben ko say sayebe non dangne diine he ko dagay ko odon bada nan karminu haramane odon goppi dum non muuya ka Allah aalamu yo gando haramin ko Allah harmini dagna ko Allah dangni war dangnu beleede dum yo fam diine o baamum jeya baban baamum jeya sekti jani jeya Abdul Qadir Jeylani jeya Hamdul Kulam Kajan jeya han Abdullah Bun Saba jeya han Sazali en jeya hay goro jeya diino jeegu diine Allah beedo ngara durwa dangnu huude jabe so hawra sere nam so hawra sere yobu ngoppe ko be jiyal Allah no ko be tagoran wenni ko jabanten sare lundobe payane mabbe hangano sa wadi dum ka cirkudu ko ay do hadis yaltin dum al bidah sirku sa biryan ko be dar kan fo feccere hen sa ndari sariyaji be dangni ha gona ko gonda ko ko dum siru won ko be jabiton jom laabi en be won ko be jabiton jom lawul on adisan totta sekere mo ganda warma Allah tuddum dan wadi pos ma jaba dum ni gonda e mabbe sen kodri jom lawul tijjani ebe jabe sek tijjani wonko dal tokki dum tan faasa faasa yamiroora Allah der ko buri qur'an ebe jabi dum ebe jabe kayde kanko o mu yennala ebe jabi dum bien même sabe jaba na ngoppan gol don to be jabe nala salam wurti non ko be yeddugo qur'an parce Allah do adin kan da hore mo han innaka mayitun an nawar ka mayo innahum mayitun kamel ko mayobe sumbure en daram ko yamal yam taxtasi munu dum ga ay goddo sura zumar ko to jomon tan kawrito ton summo ko hande ko ne daranga tan kawrito ton o wi'an do kaw monji monji mo do han jonno na nabi sallallahu alaihi o wi kare kanko sa tijjani ne laado ko suudan no mu dum der han ha ara tottamu la ilaha illallah allah akbar Allah do ya yo rasul e heema ndala balig ma unzila ilayk yottin kala go tottunumaami o illam taf al sawara non famal balakta yottinani sa suudi harfu gotan pet yaani go ciudda ko jottunda ko fo heede warta ko gannanda horma jottunda go ciudda ko wi'a yottinani subhanallahi subhanal khaliqin be bi gannanda horma sek tijjani kam tan heetrano dum o wi dalilu mako hande on namu kango sek tijjani wissa babbe tinin ko suno ko namno kadi buri dum ayi te annabi wi en targu fi amrayni lanta dillu min baadi wope modon gede didi on gonta ma caggalam kitab Allah daftar Allah wa sunna rasul han han de sunna rasul jonnon kadi ene mortal sek tijjani tan hunde o wi bokkri nangge do hen wi ko mudu satil umur mi reni kala ko ne sose o en kullu bidatin dalal kala sosa ko majjere kullu dalal fi nar jafu don ko bi heyi kala fete sosa ko majjere kullu dalal fi nar o atir Abu Bakr Siddiq e Umar ibn Khattab e yumen Aisha radhiyallahu anha be do buri yidde hore leydi he o wiyan dum en aha dum do non ko don tan jeyi sey do du ner kel mo feñan sek tijjani mi tot dum gan buri totum on ko mi wiyama non so may mo ummis na salam halan dum gollani dum te hali huude fof o hali dajjal o sifi ma ali mafie o sifi yuma ese ma dawaadi ganna beete ahwab ma ngofdum o hali huude fof kango annibi o suuda ko foti ni hen ko buri qur'an o metta ejbinde hay goto o hali hay naade geeji di wiyam o hala biter ganna da horema huzaifat ibn al yaman o wi hor halan hay goto non nam fofo o hali o heddo tan sek tijani pet o suuda ko buri qur'an o wi mami totoru o wi tammi toto bi sek tijani ari so ari payeton tawa ko gonga ne selli Allahu akbar nan sa ko hakil yesana wona o se ko ko takki nela muhul Allah man sallallahu mako takko wor won dono kadi je defte mako de on meda nande nerado haali haala mako sallam yaani kanko tan haala mi wini sayyidul wujud sayyidul wujud wini kamni ko nerado gal rasul sallam tan faare se tijjani ala riya ala fo nerado haali wi gal rasulullah tan faare mako kanum hadde de fo ndare ayyata
ko kanko tan wi'ata mi waddini nelar wi kam ni be wi'ni nelar o haalan hoore mako jartano hoore mako ko ragal rasul ala ton abadan kanko seydul wujud wi kam ni be wi'ni seydul wujud seydul wi kam ni wi'ni seydul wujud kono ka rasul sallam nela sallam wi kaari wi sektijani are faye sektijantil onnanta muk ko wadduma la wodi ko wodan nelar ko ko takka paame kal takudu annabi o man yaqul man qala alay malam abul kama qila kala biido en ko wiyani fala baga falera bawa magaru minan nar yo gembo tinno jodo ri jeng yalla hokon nande faamde duna bayan meden yalla hokon hedaade hakil ba hedaade berde uminaani halaka toñenge wala yabare ala gonnen ko haade babira meden jinnaabe meden korel min fo paygol lawol funti yani haala tan o kay futa jabe haalama ha tampama ni nam kono jabe tan joni wasuuji ngari haarani wawi yaaj yimi kala haalaba cer man safal yumin kala belar jaba man safal yakur kala metar yedo kam jeyi hore mu ko wiyata jango nanani almube ne kersa hujude jalla sanu jango yawmal giyamati jie deftere he kulo tan gite neddo tan min kuli gite netta min kalta gongo min kalat hande min kalat jango min kala bawo jango nar wakal alallah min bakkale allah hay